salmini imam ratib meɗen caggalle calminmi jowuro oye caggalle o salmini jowuro salmini hilifaɓe meɗen wonɓe ɗo henna ɓe o salmini hilifaɓe meɗen wonɓe ɗo ɓe wonɓe caggal am ɓe ganduɗa hoore ma ne guinɗo ene guila kihiɗe en ɗo henna paadi oye wonɓe caggal makko ne jooɗi ɗo guila subaka ha joni ne paadi kamɓe foof mi jaridemaɓe mi yettiɓe oye onon fof o jarnimon o yettimon yo Allah yoɓon moƴƴere wonko majjirami oye wonko majjira wonko perdumi oye wonko perdi kono kamɓe ɓeeɗo oye kono onon ɓeeɗo sababu mabɓe oye sababude moɗon ɗum ɗagui oye ko ɗum tagui haqqillam deeƴi hakkille makko deeƴi kono ɓerdam muusino oye kono ɓerde makko muusino saabu mi perdi oye saabu o perdi guiɗam oye guiɗo makko sehilam sehil makko mawnam mawni o Demba Samba Sy oye Demba Samba Sy o yurmede Allah woni muɗum kono Coumba Sow wi joni ko oye no Coumba Sow wiri joni bees yahani ko wirni oye bees yahani ko wirni hande famille o no fotiri oye hande famille o no fotiri hay goto hen heddaki oye hay goto hen heddaki haymo waɗata politique haymo watta no politique hande darima oye hande darima rende amen jaɓal ngal rende amen jaɓal ngal ɗum firti oye ɗum firti ko birniɗo kono hani ligguey makko mon liggo ko kono hani ligguey makko mono liggo ɗum ɗon mbiɗa jarno famille o oye ɗum noon mo jarno famille o foof kono mbiɗa ñagonomo kanko ne moƴƴere oyo mo ñagonomo kanko ne moƴƴere to wonto mi yetti mawɓe ɓeeɗo oyo yetti mawɓe tawaɓe ɗo ɓe kamɓe tawdunomi oyo kamɓe o tawduno kanko yeehi oye kanko yeehi kono kamɓe ɓe goppani oye kono kamɓe ɓe goppani onon fof on jarama onon fof on jarama mi yettiɓe oyo yettiɓe mi yetti responsable uji meɗen wonɓe ɗo hen oyo yetti responsable uji meɗen arɓe foof debbo hen e gorko hen en jetti jeunesse horka oye jetti jeunesse horko jere no feewi ɗeɗo golle oye ɗeɗo golle wona cakan ɗeɗo golle wona funti funere kala darde on darima ha ñalawma o wayndani wonko waɗi ɗum noon won bismiɓe on tiɗɓe suusɓe moƴƴuɓe fimde ko ɓen bismi on gande son jiiɓen ɗon jarani koɗo jiiya dawdo dia sowona son jewni ɗum oye jiyon ɗum kono to banggue ligguey o jokkodiral ngal goto e mabɓe foof ene wawi gaynude hakkude amen e mabɓe oye hakkude mabɓe wonti enɗam
natti politique bolo oy natti politique bolo kala jaggido ko politique bolo kala jaggido ko politique bolo woni nata e erreur woni nata e erreur hande ko wonti endam oy hande ko wonti endam sabu ko teddungal bolal koni don oy wondon ay to gommi do oy to wondo koy politique gonmi koy politique min goni politique so nedi haron kanima en way bonnude inde ma bonnata inde ma to bangi liggey me ƴeewo bonnu inde ma to bangi keddiɗo oy ƴeewa bonnude inde ma to bangi keddiɗo woni bangi vie privé maɗa woni bangi aduna maɗa kono min oy kono kanko hay ɗum mi hulani oy hay ɗum o hulani mi haali ɗum oyo haali ɗum to wiyete cali mbiɗa salmina banam debbo fama wat oyo mo salmina baniwo debbo fama wat mi refta ɗum ɗo henna oyo refta ɗum ɗo hande ɗo holko jare mbiɗo yaade RTS oyo mo wawi yaade RTS mi yoɓa émission en direct oyo yoɓa émission en direct mi haalta ɗum toon oyo haalta ɗum toon mbimi oyo wi hakkude makko e rewɓe liggottoɓe ɓe e rewɓe ɓe liggottoɓe to banggue politique ko teddungal ɓolal woni oyo ko teddungal ɓolal wonɗon kala debbo mo gandodirmi oyo kala debbo mo andodiri gattomi ko nawɗum gallam oyo atto o nawɗum galle makko mi waɗ ɗum présenté suddiɓam o waɗ ɗum présenté suddiɓe makko wiya oɗo ko liggodiɗomi à partir de hande o woni banam debbo bani ko debbo ganda ko ƴeeke kala dow Dj jarama mbiɗa jarno suddiɓe ɓene oyo mo jarno suddiɓe ɓene wi ɗum ɗonne ɗum ɗonne mbiɗa jarno suddiɓe ɓe omo jarno suddiɓe on banggue gati kala mo gaddanimiɓe kala mo addaniɓe ɓe jaggi ha tiiɗi oy ɓe jaggi ha tiiɗi kamɓe koɓe seedeji kamɓe koɓe seedeji mbimi mi suura jungam ngo dow o suura jungo makko dow ala debbo ala debbo biɗo ne andimo so wona suddiɓe makko ala tellinowo ngoɗo ala tellinowo ngoɗo jungo wona ɗo e horko jere wona ɗo e nder Fuuta wona toto Dakar to ko teddungal ɓolal ko teddungal ɓolal wondi hakkude makko e rewɓe ɗum woni bandiragal timmugal woni hakkude makko e mabɓe ko kalmi o ko haalɗo o koye meeting kalmi koye meeting o haali kono kamɓe wondaɓe ɓe kono kamɓe wondaɓe eɓe gandi ko gonga Allah gonɗo dow o omo andi ko gonga kamɓe fof mbiɗa jarnoɓe kamɓe fof mo jarnoɓe no jarnimi mawɓe ni no jarnori mawɓe ni kono noon jarnotomi rewɓe ko noon jarnoto rewɓe ay wonon sukaɓe ɓe ay wonon suwaɓe on dañi partenaire uji tiiɗɓe woni ɓeɗo rewɓe son jokkodire e mabɓe on gayni kala faare liggey gari kamɓe ko onon tan ɓe cohluno gonon yeeso mabɓe ko heddigoɓe degla noon te ɗum waɗi hande mi wi arɓe ɓe bisimilla moon kono mi jarnima on e ɗeɗo golle jodde won goɗɗum ko hesdi mi hewani haalde ɗum woni diaspora horko jere hande Samba Dandu ƴettiɗo konngol o haali no wayno ko inde mabɓe o haali mbeɗa jarnomo e inde diaspora horko jere foof ko heccanki Ifra Bouda ummi Dakar pour yaade to France jaɓɓademo ngati mbiɗa jogorno yaad toon yaade président Macky Sall pour meeting batte toon o kono Ifra ari ɗo gila journée culturel mo horko jere wanno tore stato addunomo kadi ko jaɓɓademo e horko jere oyomo jarnomo Samba Dandu oɗo mbiɗa jarnomo no fewi omo jarnamo no fewi e golle makko o renndini kamɓe fof haɓe gondi neɗɗo goto
mbeɗa jarno omo jarno sehilam sehil makko darniɗomo nanto France to mo darni muɗum laabi cer Ousmane Bari mbeɗa jarnomo no fewi omo jarnomo no fewi golle makko nder e boowal mbeɗa jarno omo jarno sehilam nan to sehil makko nan toon tinniɗo moƴƴo joom needi Abou Ndiaye mbaɗe kelle morso on dagmi noon ɗum ɗo fof ko mbelema kesser morso on dagmi bandiraɓe o jii ndeɗo darde kesser darade guila suba ha oɗo heure mbeɗa jarno oyomo jarno musidɗo makko mo ganduɗa no Adam Diop waɗi ni ko nono waɗi kono koye téléphone o waɗi ko tiɗɗo mo ganduɗon tiiri mum kono pelliɗo yaadede holi on Djibi Diallo ɓeɗo sa yi mi haali inde mabɓe ko kamɓe ɗownimi ligguey won woɓɓe nan toon oɗon gandi sukaɓe hokke ñannaɓe no foof eɓe keewi kono en mbawa limti inde mabɓe en mbawa limtude inde mabɓe ɗo henna kono ɓe limɓe ɗo ɓe lomtimaɓe kamɓe foof ko ɓoyani ko Ousmane Bari ummima Paris yeehi ha Mantoula Joly ƴewtoon sukaɓe bosiyankoɓe ɓe mbattano politique wonnoɓe haajuji munen o noddiɓe o fundire mabɓe ha ɓen fof daari hande ɓuuri wonde militant ji ɗum ko ligguey Ousmane Bari ko kalmi ko ko haali ko gonga ɗum noon mo jarnoɓe kamɓe foof grand Samba Dandou a jarama kono kadi inde maɗa mi jarnimi heddiɓe foof mi jarnima wondiɓe men e nder commune Horkadiere foof kono mi jarnima wondiɓe men ɗo e Horkadiere gonga koɓe yimɓe tedduɓe koɓe yimɓe moƴƴuɓe ko neɗɗo tedduɗo dimo andi waɗnede moƴƴere anda moƴƴere nde ɗum moƴƴe e muɗum yiɗa ɗum mama wi mama ko wi o wi saɗa waɗa moƴƴere walla saɗa waɗa bonande waɗ ɗum neɗɗo sa waɗi neɗɗo moƴƴere welto sa waɗi ɗum bonande mettina kono mi wona neɗɗo sa waɗi ɗum moƴƴere anda sa waɗi ɗum bonande anda ko yimɓe ɓolɓe goni horɓe merci DJ mi nani noon doléance sukaɓe ɓe o wi o nani doléance sukaɓe sa yi mi dari mbiɗa haala o darimama haala mi jaabo doléance sukaɓe ɓe o jaabo doléance sukaɓe o wambi ɗum koto laaɓi omi faami ɗum koto laaɓi somi laaɓaka mi haalata so laaɓaka o haalata ɓe kaali banggue emploi ɓe kaali banggue emploi woni banggue liggey haɓe kaali hen haala somiva o gonga eɓe jogui hen gueɗal kono hande ɓawri kalten wonko defere no ko ɓooyi duuɓi mi haalani haalani won noon tiiɗano taw ɓendano kono hande ene wayno ɓendi DJ jarama Adama Diop haali joni hokki exemple Chine wonde ndeɓe jiiɗi ɓamtade nde ɓe paari koye demal demal
ko ɗum woni ɓamtare o ɗum woni ɓamtare gonga caggal demal ko woni hen ko woni hen ko so yimɓe gandi ɗum jeebora ko demal o jeebora ko demal ko ɗum waɗi ko ɗum waɗi ko mbinomi ɓendi ko o ko wino ɓendi ko woni ko wiyete dak woni ko wiyete dak ko français haalata ɗum oye dak ko france haalata ɗum ko ngesa oye ko ngesa ba yimɓe fof ndendi taw ngesa ba noon ko kese kese jogii ɗum ko wiyete Prodac oye jogii ɗum ko wiyete Prodac directeur mum ne wiye Mamina Daffé oye directeur mum ne wiye Mamina Daffé o heccanki o ummi biram assemblée nationale oye o heccanki o ummi birma ko assemblée nationale pour wiidemo matériel no fotirno pour Dakar Kadiare ari port Dakar oye ari port Dakar ay Dak oɗon oye ay oɗon Dak mbiɗa ɗamini omo ɗamini ɗo e men yaade élection so gasani kam mo fuɗɗi mi haalani banggue ndemo o oyo haalani banggue ndemo o woni ko nafere ko naftata ko oyo ko naftata ko woni ko soñere hen ko ala mi haalani ɗum oyo haalani ɗum de kalmi o haali ko sukaɓe joom diplôme aji jangguɓe eɓe janggani fodɓe wawde liggade hen taw goni ɗo ko nder won Kadiare ene kuufi famille munen